gettoje fu dari jawmirawo subhanahu wa ta'ala en don getta jawmirawo bangido en don ballitoramo en don dabbitiramo yafango en zunubaji meden en don moltora jawmirawo bangido ibgo sharruji nafsuji meden e kuude meden kallude mo jawmirawo subhanahu wa ta'ala handiti kanko woni kanditaado e mo jawmirawo selnidatal kanda kanko woni majjudo mo wala na dum kandito mi sedake detedo wala fe Allah e Muhammad wonulaado mako Allah dumnu salatu e kisnam do mako e do alen mako e do kala tokkibe datal mabbe fu wardu ko gende dargal ande derraabe burduka gomdugo bolle Allah burduka wodugo sunna yakete kadu sunna nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam burdum hallugo fijiji dum bidwaaku kala bidwaaku fu dum majjere kala majjere bo badum datalite jahannam wal iyad billah derraabe mawdu khutba meden hande dum ko en bowino hande finditingo jiyaabe Allah ngam bo yigo himbe don koytini hala man jikkol yiddungol woni hande hoytingo haqqe tana hande warti himburnal bibbe adama en pat hande rodo haqqe tana e non jambatana amma dum matata dum har bandu mudum sam e num mando dum bo dum hunde on halkore bi adamaajo har yende dargal e to ni bi adamaajo hewtake yende dargal o do rondi haqqeji tana dow mako tata hande o numa hande kisnam hoyanan mo har nyalomare nde do mawne warande ni yande derrabe jawmirawo subhanahu wa ta'ala banno o farlidinani nafsu mako do jiyaabe mako haqqeji o farlidini haqqe jiyaabe mako do jiyaabe mako man fu haqqeji der haqqeji di jawmirawo subhanahu wa ta'ala farlidinani jiyaabe Allah do jiyaabe Allah renugo neddafuji mabbe e renugo hande nafsuji mabbe e non renugo hande jawle mabbe nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam wangini ka har moborde burdude mawnugo har zaman mako kankum nulaado Allah moborde de hajjatul wada o wi inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum fi yawmikum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam wi on andi hande dum de yere be mbi dum nyalomare julde o wi to on nyalomare horminade den annabi sallallahu alaihi wasallam wiata ande onon julbe harmake do modon amji derdiraabe modon julbe harmake do modon amji mabbe e neddaafuji mabbe e jawle mabbe den annabi sallallahu alaihi wasallam wi allahumma hal ballagtu allahumma fashhad annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wi yetti en har hadithol gongol fere andangol gol kala juldo fudo andigol hadithol wato biete gol hadithol Abu Dharr gol jawmirawo fillani en jaga jawmi ko o wiata kanko jawmirawo bangido mi harmini toñande do nafsu am min e mi lattini toñande hakkune modon dum karam dum tammantata toñotire don der none toñandeji lattidi hande cankitidi har zamanuru meden sakitinu der hakkune julbe nyaamotirgo jawle mabbe do fewre e non hande e non ustugo haqqeji tana do hande ko luti hande andangal mabbe dum mando don der jikkuji nyiddudi masin cankitidi hakkune meden har nyalomaaje meden deedo de kulol Allah famditi hermaaje famdi masin hande goddo mo jardi birte be amana fu den kanko mando o hisa dum mando dum famdi masin derraabe hande ha warti wato yo ko etirte imana ko bi adamaajo hadde na dum yaldirgo mako har julda be jiyaabe Allah innama ko imana ko etirte hande dum amana ko derraabe ni e non en don har zamanuru ndu en bi kulol Allah famditi hermaru e non hande himbe kulata darorde mudum yende dargal e non kulata ukkago har ko tammi torrugo dum yende de darorde en tawan har zamanuru meden duro himbe do koytini nyaamugo haqqe tana be don hande hoytini dum bala tawan wobbe fere kambe man do de hande de faggudu mabbe dum be faggititta pat dum kuje karamde dum haqqe tana imma be mabbiti laawol gol be don gujjira haqqe tana imma bo hande be jamban imma hande kambe man be gadan kujeji goddi fere ko jawmirawo subhanahu wa ta'ala harmini do mabbe e hiilaaji no be gujjirta e non be jambirta tana mabbe be kosirta jawle mabbe ko luuti belenga nafsuji mabbe to dum mando dum hunde on hiddude masin derraabe alhaali bo lattake dum jikkuwol on cankitingol hakkune meden nenen julbe warti hande goddo hulata haqqe tana o rodo hande haqqe tana am odo dillida l'akhirah en dum ten dongal bo lattingal teddungal amangal teddatamo e non o faalatangal ni hande calaaje nyibetere atawa goddo do nyiba saare atawa burnal ko o nyibrata saare man pat dum ceede haram ko bo hande dum faggudu hundu o faggiti ibgo en jawdi tanama ko luuti hande du ngayere modum atawa hande wato burnal ci e nyibetere calaaje nyibetere e non hande botaji baddetedi non hande activité ji mabbitaadi do laabi do burnal fu atawa wato goddo wujji on o wadiri dum ko bo hande o jambi goddo on o wadiri dum amma dum mando odon hoytini dum har do yaake mako e non odo roni dongal teddungal huusodi be magal l'akhirah e non dum teddata mo samderraabe hande warti hande wato suka on mo jambata may gida mudum do famdi masin
sukabo jambata may gida mudum famdi masin dena tawa may gida man bo odon no lattino kanko bo odon no jambano may gida ma ko fayin subhanallah dum man latti hande dum hunde on de sankiti hakkunde jeyabe sakkon tama hande masalan to jawdi man latti dum jamdi gomna kam ko nanditi e majum atawa ko mojo fu hulata hande nastingo jungo ha hande jawdi tada e non weltino rabbe mari e non digaran ma o wala hakke yobgo e ko danditi be majum do on yaake burnal julbe har zamanu meden zimamuhum khariba amanaji mabbe pan do'idi dum man do kadi dum hunde on hiddune masin ande derrabe hakke tana dum na dum hunde hoyde don der kuje burdude mawnugo de nastinta bi adamajo yite sababuji burdan di mawnugo di yarata bi adamajo yite to o yottodi irin o yottedi be dongle hakke tana do baawo mako yende dargal dum der kuje burdude hande mawnugo ko faddata bi adamajo nastugo yende dargal nastugo aljanna yende dargal ngammanta innu adama fu yerdana nafsu mudum tambankoje mako yaabo yende dargal ni alhaali mako odon faggiti odon rondi do baawo mako hakke tana dum toñande bo ngam jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi wa anatil wujuh lil hayy al qayyum wa qad khaba man hamala dhulma yende dargal lo gese pad yankinan to jawmirawo e amma burdudo rusbaare kam mo wardi alakhirah do be toñande mo wardi be alakhirah be toñande o toñi o ka kanko on burdata rusbaare yende dargal Allah subhanahu wa ta'ala rene e non jawbirawo subhanahu wa ta'ala wi har aya got ka fere toñobe to be jottake yende dargal wala naabe ballitobe manama Allah wallititabe kambe man kanyon wadi modi be wodbe fere bi kadi bi adamajo kala on ko o habdata ka fu geddal ka fu to latti hakkune mako be jawmirawo foti jawmirawo la yafanamo amma to di dum hakkune mako be tana dum hakke tana on woni do mako do kata o numata da man yafanan mo ta o numa jawmirawo bo yafanan mo jawmirawo subhanahu wa ta'ala wala jawmirawo wadanay hore mudum hakke yafugo hakke tana ni jawmirawo subhanahu wa ta'ala yafata hakke tana se tana man bo to on jotto di lakira banno en tammin diigo tanumu kanko wado endetede ko dum saaro ma ko dum biya o endata ma ende dargal ngam dum nyalomaro onde endamji pat moytete wala goddo fu illa o honnotiri be tana mako bal ko annabo en kambe man fu ko be biyata non ko be biyata nafsi hore am tanni hisa tan wala ko yali am be goddo tanumu hande to ayottodi be haqqe tana anuma hande tana man yafete ha hande yeso jawmirawo subhanahu wa ta'ala bal adila ku jawmirawo lisbitini to nyande kam o hitan hakkune mare ko da hakkum dabbaji on toñotiri banno wari hadith on annabi sallama wallahi haqqeji tanadi on hokkata do annabi huni wallahi la tu'addunna al-huquqa ila sabiya wallahi on tammi hokkitidgo himbe be on jambi himbe be on kosi haqqeji munum do on tammi hokkitidgo be haqqeji man yende dargal ko da dum hande jawdiri ndi wala luwal hawi jawdiri marni luwal jawdiri marni luwal luwini yuwi hawi ndi wala luwal kayre man fu jawmiro subhanahu wa ta'ala accatandi sakko andi adama dabbaji ma Allah accata toñande hakkune maaji sakko andi adama wondo to a toñi derda wondo to a toñi hande bi adama jo banama e non hadithol gongol fera nabi sallama wi don dow jungo ko irin go yewo wartirgo ko go hosi to go wartiray ha dunya go wartiran har l'akhirah Allah subhanahu wa ta'ala rene wari hadithol gongol fere annabi sallama wi bi adama jo ko o barama har datal fi sabilillah ko o barama fi sabilillah o sedi kanko man o yafante kala bofi mako fu illa nyamande jo eftino kanyu ka o yafantake illa to kanyu ka o horsitama do ka ko daraja ba ko yotti o barado hadatal Allah yamma ko rufake hadatal Allah kanko man o yafante kala zunubaji mako fu annabi sallallahu alaihi illa dain kanyu man ibnu mas'ud wiyata goddo toni hande masalan o hokkano ma amana den o jambi amana man har dunya do ka ko daragare mako latti o barado ha sabilillah hadatal Allah o cedi do yende dargal be biya mo hokkutu amana ma ya an cedi do hardatal Allah ni amma hokkutu amana ka ando hokkano har dunya hokkitayka den o wiya kadi ya jawmirawo kadi hande dum amana cede be dokkino yam dum amana hunde be hokkino yam kuje man bode ngala hala akhira do nomi watta jawmirawo se surdina hunde man ha der yite wiya mo nasto ha der yite man yaw hosude wurtudu hokkutu to do man do dum hunde hulninde masin ni wato go biada bajo hokkitirta haqqe dum man dum hunde nyiddude e non fayinta bo nabi sallallahu jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi Allah don umra on no dokkiton haqqeji amanaji har jawmiji Allah do umra on no dokkiton amanaji faago e hande jammi en maaji bi manam marbe amanaji man dokkube on amanaji don dokkita be Allah umri on toni on dowtani Allah har dunya hada wa salam to nanon bo
Allah man o onyan on do hokkititgo amanaji man har jawmiji yende dargal ngam man kule toñande kadi derraɓe ngam ɗum toñande banno annabi jo wi ɗum ñimɓe yende dargal toñande kam ɗum ñiiɓe yende dargal modiɓɓe wi toñowo handitata ko laawol aljanna yende dargal ko waɗi ngam hande jawmirawo subhanahu wa taala jawmirawo suddiran mo e hunde ɗo jawmirawo subhanahu wa taala suddiran mo e ñibre nde o heftata ha o yaɓata sakko ma o hefta laawol aljanna o yetta aljanna ɗum man holli kadi haɗaru haqqitana dow ɓiyadamajo jawmirawo subhanahu wa taala rene e hadiseji ɗon ɗiɗi gadduɗi dedey no ɓiyadamajo no tammi hande yobrugo tana en man yende dargal wari hadisol ngol ngol annabijo sallallahu alaihi wasallam wi'ata magol ko mojo on toñande tana don heedi mako o toñino derdi ko ha nedda ko mudum ko bo hunde mudum o yawa law daga hande yani diga o mayay diga hande o yawa o daktino herma o yaman o daktino her o yaman mana man o dabbita yafu o yaman malla o hokkita dum don woni ya to daktinago her o yaman diga yende din hamuje diga yende nyalomare nde cede nafata waray diga nyalomare man toni lata ki nyalomare man wari gam toni o do mari kuude bodde e kosa kuude mako bodde be dokkita toñaado mako to wala kuude bodde bo do bo kallude toñaado mako man do be kosata be jowade do mako hadithol gollo bo feewi annabi sallallahu alaihi wasallam magol on andi moyjo on woni luwaado na be mbi kadi luwaado kam mo don no mari no cede mum timmi annabi sallallahu alaihi wasallam luwaado har ummatore am kam dum goddo on gardando yende dargal be julde be suuma e be zakka amma be non fu o toñino odo o hudino o nyaamino jawdi odo e non o rufi iyam odo o fiino odo nden kam be fu mabbe be ngara be dabbita haqqe mabbe nen jawmirawo darna mo kadi yeso mabbe e kadi odo hosa boddi mako o bo hosa boddi mako o bo hosa boddi mako to boddi mako man do timmi alhaali haqqe tana do mako bo timmay do lutti nden ka hose zunubaji be yaman yowe mo kanko man do be jowa mo zunubaji tana e nen kadi banni man do be cakkina mo der yite al-akhirah wallahi wal iyaz billah ngam man kadi wasi wala ko torrata bi adama jo har l'akhirah ko bo don der ko burata torrugo bi adama jo har l'akhirah banto hande o yotto di l'akhirah be haqqe tana ngam man bi adama jo mardo hakkilo kam o jabata hande masalan o huwa kuude bodde alhaali tana mako on hande warjirtede e non o huwa goddo tana mako bo huwa kuude kallude kanko on yangitirte kuude kallude man modi be do wi'a wato ko wanginta ayibe ko wanginta hadaru nyaamugo haqqe tana do to goddo surdinake doni a huwa kuude bodde goddo feere on mo atoyi warjirte bodde man e non goddo feere huwa hallende e non to atoyi mo kanko man do kuude kallude de o huyno go o yangitittaaki an yangitirte dalila maaji be wi do to goddo surdini ni wanganan dum laabanan dum e non tabitan ha hakkilo ma ko nyiddugo kuugal ngal do kangal man non woni jambugo haqqeji tana biyaadamaajo huwa kuude bodde o warjirtaake de tana ma ko huwa kallude ka gon hande yangitirtede dum man do to o surdini dum har nafsu mako o hirritan fakat kugal ngal dum kugal nyiddungal e dum honini e en bi burna wodbe feere o faddo numa bana ha dunya do hala man saliri do jam mi jambi goddo hala man sali do jam on wala akhirah fu dum salan do jam man la al akhirah ka wonata banni derrabe e non wodbe feere don giya to hakkilay to mi jambi bana baba am basaro amon mi jambi kam wodbe feere na do yato o jambi saro mako masalan do kanyu ka dum koydum la modi be do wiya nikka jambugo tana do jambugo saro ma ngam jambugo saro ma zunuba man didi nda zunuba zamba nda zunuba hallan go saro en to dum man do goddo do ya do kadum baba amon dum jawdi baba am accu mi hosa no mi mari haaje ko nanti be majum mi wujja mo mi jamba mo ko nanti be majum o do numa baba man bana ha dunya do ko nani no ma ya ta mabba mo do halakira fu non la halakira kananon jawmirawo bangido do sifana en lakira o wi fa idha nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun yende darngal do to ngal dari wala hala leñol nafata wala hala leñol ko mojo barri inake ibgo e leñol fu ko moy hoore mum nafsi ko hatta annabo en kambe burdube himbe fu endugo ummato burdudo himbe fu endugo himbe burdube takle fu endugo takle kambe man fu be biya nafsi hoore am tan ta goddo numa yo ande mi jambi derdam walla mi jambi hande sobajo am walla mi jambi no dum man ha dunya do kam dum koydum onuma la ka rabbo dum koydum la yande man do ko mojo fu yabanno jawmira subhanahu wa ta'ala wi yande man goddo on hande nangado yende dargal o wi'an o sotitoroto be bikkon mako digam koy mako nange bikkon am kalke min kam hifa ni wala hande hala endam jidi dunya do samlutata al-akhirah e non hande debbo mako o sotitira be bibbe mako de debbo mako be derdi ko e non hande wato be leñol mako ni be do be fu mabbe
o darnan be darnde sotorago o biyan hande kambe man do be kalkato o to be gidi wala ko yaalimo be mabbe e kanko tan o hisna hoore mako ngam man dum man holli wala hala en do tiral yende dargal sakko a wi ayo o ka badido ma wondo hande masalan to a jambi mo walla hande to haqqe ma ko lutti ha maada e non ko nanti be majum on jotto dan yende dargal e non hande latta bo on don en do tiri on don narri la ko mo jofudo tefa no kuude mudum bodde duudira heba hande hisa yesugo yite ko mo jodo dabbita no kallude mudum hoytira ngam heba hande hisa yite dum banni dum man on hande wato ko burnal wobbe feere fu faamay dum man eftibe do hande jambugo himbe e non hande rondago haqqeji tana e ko nanditi be majum Allah subhanahu wa ta'ala renen to ni e dum man kadi to bi adamajo faamidu mo anna nyalomare nde dum nyalomare hulninde dum nyalomare nde endam fu wala e non hande gido tiral wala banno jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi ha aya gotka feere lattan hande yende man illa hulobe Allah kambe man tan luttirta en do tiral e do tiral yende dargal amma luttube kam pat konnaagu on gasata hakkunde mabbe toni be umminama e dargal be fu mabbe alhaali mabbe be hunnotirbe ngam man derrabe kule Allah latte bana salafen wodi be artube do be mbi wala ko firnata doyngol ha gidde mabbe ni toni kambe do be hoosi haqqe tan be maati haqqe tan don do balbe mabbe be danata sam illa to be jippini dongal ngallo boyma en ka banni wonno hakke andugo mabbe har ko be kusitido ko be andan go be ko be kusitani andan go mabbe dede halakhira ko be kusitani goddo mabbe fu danata ko hatta be danugo to be koosi be ndondake haqqe tana be jippinay dum be nandata beldum doydi amma hande enen kam ko moy jofu hande bofta hande dede haqqeji tana do toñande non do wa'idi do hunde do mako do balawe mako alali mako odon nana beldum doydi mako balma o weltinora be jambugo himbe Allah subhanahu wa ta'ala renen ande kadi derrabe don der kuuje burdude mawnugo faddoje bi adamajo harnasugo aljanna rondago mako haqqe tana don der kuuje burdude hande wajiban go mo yite bo rondago haqqe tana Allah subhanahu wa ta'ala renen ngam man kule Allah ande on don kusiti her mako bo on darnetebe yeso mako e non on warjetebe on korsititebe e non korsite ko e modon kadi daga hande diga on korsitaka Allah fondu en jippingo haqqeji tana yeso hande en pottabe mako Allah subhanahu wa ta'ala fondu en e sendirgo be kala haqqe fu jawmirawo subhanahu wa ta'ala wadden enen mando en jippinobe teddele gonde do balawe meden yeso en fottobe jawmirawo subhanahu wa ta'ala horsita en Allah subhanahu wa ta'ala yafu en hinno en yafanen saroje meden maybe Allah subhanahu wa ta'ala fondu en kuude de watta o yerda en non hisnu en kuude de watta o tikkana en kanko jawmirawo Allah subhanahu wa ta'ala risku en kulol mako wo en watta meden har kala fiji hisnu tuskar dunya lakira Allah am ya an woni hoyno hoynanen kala hoynan amin kala hande hunde sande fu Allah subhanahu wa ta'ala billuti en illaji meden Allah subhanahu wa ta'ala wad hande meden buranay kena meden jango meden bo buranay hande meden aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum الحمد لله رب العالمين وصلوات ربي وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Toutes les louanges appartiennent uniquement à Allah. Nous proclamons sa louange, nous implorons son aide et nous lui demandons de nous pardonner. Nous cherchons refuge auprès d'Allah contre les méfaits de nos âmes et contre nos mauvaises actions. Quiconque Allah guide, nul ne peut l'égarer, et quiconque Allah égare, nul ne peut le guider. J'atteste qu'il n'y a point de divinité ni d'adoration à part Allah, et je témoigne que Muhammad est son serviteur et son messager. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient répandues sur lui ainsi que sur sa famille, sur ses compagnons et sur tous ceux qui suivent leur chemin jusqu'au jour de la résurrection. Amen. Amen. Très chers fidèles musulmans, serviteurs d'Allah subhanahu wa ta'ala, le mépris des droits d'autrui est un phénomène répandu. Ceci est le thème de notre sermon du jour. J'implore Allah le tout miséricordieux pour qu'il nous accorde la compréhension de la bonne parole ainsi que sa mise en pratique. Amen. Amen. Très chers frères croyants, sachez qu'Allah a interdit toute forme de l'injustice et l'a rendu entre sa créature illicite. Et parmi les différentes formes de l'injustice, l'acquisition illégale des biens d'autrui est le phénomène le plus répandu dans notre communauté. Et malgré son statut périlleux et ses conséquences fatales dans la vie d'ici-bas et dans l'au-delà aussi, la plupart des fidèles de notre temps-ci par manque de crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala et du jour du jugement dernier, n'hésitent pas à faire de cet acte criminel un moyen de survie. Combien de gens qui ont fait
de l'argent sans toutefois tromper? Combien de gens qui ont fait de l'argent sans toutefois tromper, sans toutefois scroquer leur patron par exemple? Les belles maisons construites un peu partout, ces voitures qui circulent dans les rues, ces lieux d'activité ouverts ici et là-bas sont en majorité acquises, comme nous le savons tous, grâce au détournement des biens d'autrui. Sachez, chers frères, que l'appropriation injuste des biens d'autrui constitue au jour de la résurrection l'un des fardeaux les plus lourds qui priveront sans doute leurs porteurs de voir le paradis. Allah a dit dans Surat Taha, ce jour-là, les visages s'inclineront devant le vivant, le subsistant, et misérables seront les porteurs de l'injustice. Et l'envoyé d'Allah, Ali, la paix et la bénédiction du Seigneur, a dit dans ce hadith rapporté par Imam Muslim, prenez garde à l'injustice car elle sera source de ténèbres au jour de la résurrection. Ça veut dire que les injustes, les escroqueurs, les gens qui font des détournements ne trouveront jamais le jour-là leur chemin du paradis à cause des ténèbres qui les enveloppent. L'envoyé d'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala a promis que devant lui, lors du jugement final, tout droit injustement acquis seront restitués à leurs ayants droit. L'envoyé d'Allah a dit dans ce hadith authentique rapporté par Imam Muslim, certainement vous restituerez à chacun son dû le jour du jugement. Ce hadith nous enseigne que Allah, le juste maître, n'acceptera pas que les trompeurs, les escroqueurs passent devant lui sans qu'il les oblige à restituer tout ce qu'ils ont volé, tout ce qu'ils ont trahi, abusé des droits des gens. Mais cependant, ce qui est plus effroyable dans ce processus de restitution des droits, c'est le fait qu'il n'y aura pas là-bas en ce jour, ne serait-ce qu'une pièce d'argent pour se racheter, car le moyen unique de rembourser les droits à leurs propriétaires en ce jour sera tel qu'expliqué par le prophète sallallahu alayhi wa sallam dans ce hadith authentique rapporté par Imam Bukhari et Muslim, où le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, c'est lui qui a lésé son frère dans son honneur, ou autre chose, qu'il s'en acquitte auprès de lui aujourd'hui, c'est-à-dire dans ce bas monde, avant que n'arrive le jour où le dirham et le dinar ne seront plus rien. Le dirham et le dinar, c'est-à-dire l'argent, ne seront plus rien. S'il a quelques bonnes œuvres, on en prendra l'équivalent de son injustice pour les donner à la personne lésée. Et s'il n'a pas de bonnes actions, on lui chargera en compensation une partie des péchés de sa victime. Cette parole du prophète, chers frères, nous éclaircit que les bonnes œuvres du serviteur injuste constitueront l'objet de partage entre ceux qu'il a lésés, car là-bas, il n'y aura ni l'argent pour payer le prix de ce qu'on doit aux gens. Un autre hadith semblable nous explique ces événements de façon plus claire. Abu Huraira dit que l'envoyé d'Allah a dit, savez-vous qui est le muflis de ma communauté? Savez-vous qui est le muflis, c'est-à-dire celui qui a fait faillite de ma communauté? Ils dirent, le muflis parmi nous est celui qui a perdu tout son bien, tout son argent. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam le dit alors, le muflis de ma communauté est celui qui viendra le jour de la résurrection ayant accompli des prières, des jeûnes, la zakat, mais il vient aussi le jour-là ayant insulté celui-ci, ayant frappé celui-ci, accusé celui-là, mangé l'argent de tel autre, répandu le sang de celui-là. On répartit donc ces bonnes actions-ci entre ses victimes. Et si elles ne suffisent pas de leur acheter auprès d'elles, on prendra de leurs péchés et on les jette sur lui et il est ensuite jeté dans l'enfer. Alors, chers frères, craignez Allah et le jour de sa rencontre. Débarrassez-vous des étant en vie des droits de vos prochains. Débarrassez-vous et déchargez-vous de ce lourd fardeau avant de comparaître devant votre Seigneur. Et sachez que le jour de la résurrection et de la comparution devant Allah subhanahu wa ta'ala, le jour-là, il n'y aura ni amitié, ni lien de sang qui poussera quelqu'un à pardonner son droit. Allah a dit, parlant de ce jour-là, parlant du jour de la résurrection, bien que se trouvant face à face, les criminels accepteraient ce jour-là de livrer leurs enfants, de livrer ses enfants. Le criminel acceptera ce jour-là de livrer ses enfants, de livrer son épouse, son frère, son clan qui l'héberge et tout ce qui est sur cette terre pour se racheter. Tout ce qui lui est cher sur cette terre pour se racheter. Alors, chers frères,
craignez Allah subhanahu wa ta'ala et sachez que là-bas, tout genre d'infections ne seront pas utiles et par conséquent, le sage parmi les hommes est celui qui s'efforce à se décharger des droits d'autrui dès étant en vie, dès aujourd'hui, dès étant en vie, avant que n'arrive ce jour terrible, avant que n'arrive ce jour terrible, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous pardonne nos péchés et nous guide sur le droit chemin, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous épargne des tromperies, des diables, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous épargne de sa colère, nous épargne de son châtiment, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous épargne des calamités, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous exauce notre prière du jour. Louange à Allah, Seigneur des univers. Wa aqimis salah, inna salat tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah.